بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما إن جتي الله إن جولنا لادو صلى الله عليه وسلم إن جودي مكدي جوند من نغونو دين جودات eden ñaago Allah gondo Allah o dendangal julbe fof to ngoni e islam to ngoni en ñaagi dima dumen Allah mojjere yani e jonde nde ne e émission o ko sira annabi o sallallahu alayhi wa sallam nde taw non en baydina do windande wotere mbadden en koy musidde men Ceerno Saada Thiam to semme alhaali o non defi tardude seeda jonnon ma taw alhaaliji aduna tan mbay non nde taw non ko Allah e fihahu mun kan Allah e hoddiru mun tan nelaado Allah e hoddiru mun tan jaado o e fihahu munun jaafodon non to bangi halaka defi fuujede e ko heddi ko non kodo men hande ko Abdul Karim Agne ko on ari jokkinande en kadi windande nde hatta ha joni ko sira annabi o tan jokketen ewa ceernajo kadi ko ceernajo moƴƴo o ari do en noddimo o notima en noddandu joni non Ceerno Abdul Karim Agne hade men faade e windande nde hamin ñaagima kongol nde calminta bandiraɓe ɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa jamilina wa shafiyyina wa maulana Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an sayyidina Sheikh Ahmad ibn Muhammad Tizani radiyallahu ta'ala anhu qutbul aqdabi ghawsul bariyati sayyidi Sheikh Ahmad Tizani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anna bihi sagana Allahu min buhurihi bi azamil awalim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan Ceerno Abdul Karim Agne. Ewa mbaadi jonde nde non ko Ƴella TV jodi den do hande o amma bange yebobe be enen jodibe be eden kala be woto be darude enen haalobe be e to bange kadi yebobe be ayawbe kadi woto be darude woto be jibiren sabu enen haalobe be yobe dardu sabu kalete do ko nelado Allah sallallahu alayhi wasallam halate ala ko jarani ala ko handani to windande Cheikh Abdul Karim Agne min jide namdade ma nelado sallallahu alayhi wasallam enen fof eden gandi nelado Allah sallallahu alayhi wasallam eden gandi kadi ko Abdullahi woni bammako min namdi ma no wabirabe nelado Allah sallallahu alayhi wasallam Ceerno Abdul Karim holno poti e hol wabirabe nelado Allah sallallahu alayhi wasallam so benni Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Doro awadi komin coftir yo non annabi sallallahu alayhi wasallam ko kanko woni uswatun hasana liman kana kon ko yarjullaha li yawmil akhir. Kanko woni ñemtunagal moƴƴal to Allah. Allah wi man yudi ir rasul faqad ada Allah. Min kala ɗoftiɗo Muhammadam ɗoftiɗo min on noon Muhammadu sallallahu alaihi wasallam so tawi a darima aɗa haalamo ciftorɗa ko Allah nde won noon sa siftiri giɗo Allah sa siftiri giɗo neɗɗo ciftorɗa ko omo karata haala muɗum o kanko annabi sallallahu alaihi wasallam babiraɓe makko ko babiraɓe sappo e ɗiɗo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam bammo ko jibindomo zati o wiyete ko Abdullahi noon on ko ɓi Abdul Muttalib o jibini ɓiɓɓe sappo worɓe ɓe e ɓiɓɓe jeegom rewɓe sappo worɓe e jeegom rewɓe afo bammun annabi sallallahu alaihi wasallam wiyete ko Haris noon e Usam e Muqawwam e Dirar e Ghaydaquhum e Abbas e Abu Ka'ab e Abdullahi o woni bamun annabi sallallahu alayhi wa sallam. To bange gorgilaaɓe makko e babiraɓe makko jiidi ko Atikatu e Safiyatu ene wonde Barlatu e Arwa e Haydaquhum ɓeɗo goni gorgilaaɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam. ɓeɗo wonnoɓe namdiɗaɓe to bange gorgilaaɓe to noon jaaɓi hen Allah ko goto heddiɓe Safiyatu e Atikatu e Barlatu ɓeɗo kawri e diini islam heddiɓe noon kawrani diini islam jaaɓi hen Allah noon ko Safiyatu
heddiɓe noon hakkude atikatu e barratu ɗon en waɗi luural mbeɗe jaaɓi Allah walla jaɓani Allah kono Safiyatu hawri e diine islam kadi jaaɓi Allah o jaaɓi koye junngo annabi sallah sallam o jaaɓi koye ñalawma baayogol moko ñande o baayi julɓe mbayimo to Daaru Nadawa ñande mum on jaaɓi Allah ceerno Doro jazakumullahu khairan ceerno Abdoul Karim an machallah namdal ngal kadi jaabowol ngol waɗi fayida a waɗi no poɗɗa wadde nde wonnoon ko nelaɗo ko gasata neɗɗo haalata hen tan ko fodde ko wawi ko nde taw noon ɓuure makko gasata to banggal gorguilaɓe nelaɗo Allah sallah sallam a haali gorguilaɓe nelaɗo Allah sallah sallam ewa kadi min ɓuurmi tentinde hen namdalam tan ko hol jaɓɓe hen Allah zati hol adiɓe jabde Allah e gorguilaɓe nelaɗo sallah sallam e wabiraɓe nelaɗo ɓe kadi hol adiɓe hen jabde nelaɗo Allah sallah sallam nde taw noon yo Allah yaafo eɗen gandi wabiraɓe nelaɗo won hen ɓe jaɓani nulal makko ngal joni hamin jiiɗi andude gorguilaɓe e wabiraɓe ko hol hen jaɓɓe nelaɗo e gonɗinɓe ɗumen kadi wurduɓe e nelaɗo e mayduɓe e nelaɗo sallah sallam ceerno Abdoul Karim ani noon ceerno Doro salmimama ha joni banggue wabiraɓe nelaɗo Allah sallah sallam sawdiɓe ene hen ɓe kawrani e diine ko wayno Haris en e Ɓusam e Muqawwam e Dirar e Gaydago hum ɓeɗo kawrani e diine islam hawre islam ko Abou Lahabi ay on jijjiri haalde mo nane Abou Lahabi Aboul Hakam woni Abou Jahali kanko na sallam mi innirimo bamum majjere nde won noon kala gonga mo neɗɗo ene holle jaɓa Allah o hollama ɗum kono o salima jabde Allah salade mo jabde Allah nde noon ko Allah wi ko innaka la tahdi man ahbabta Muhammadu kono walakinna Allah yahdi man yasha Muhammadu wona ɓe jiɗɗa ɓe gonata fewɓe kono ɓe jimmi ɓe ko ɓe gonmi pewnan inna Allah yahdi man yasha yudillu kathiran wa yahdi bi kathirin ma yudillu bihi illa al fasidi Allah wi mi majjini ko heewi kadi mi fewni ko heewi mi majjinani noon illa yaltuɓe ɗoftama Abou Talib on hawri e din islam Aboul Hakam hawri e din islam o woni Abou Jahali Abou Talib ene luura hawrude mum e din islam jabde walla haasa jabde kono on kam nehi annabi sallah sallam guila ene yaare duuɓi 7 nde Mamoun Abdoul Moutalib sanki kanko jokti ɗum Abbas noon on jaaɓi Allah on jaaɓi Allah ko hitande fergo makko nde o feri o fayi Madinatu Munawwara hitande 7 ɓiiri inna fatahana jippi ñande o natata Makkatul Mukarram o yamira yo naat Makka yiɗi añi ñande mum e laawol o hawri on saabu ujunaje 10 kunu o hawre e Abbas ene wonde Abou Soufiane ene molti e makko on saaha on jaaɓi Allah on rokka ko wiyete salatu tasbih ɗon kadi ma garoy toon so Allah jaaɓi inchallah ɓeɗo goni jaɓɓe Allah andaɓe heddiɓe jogui hawrude diine e joguiɓe kawrani diine ceerno machallah ceerno Abdoul Karim a ari ha to o ummi Makka mbiɗa o fayi Madina caggal nde ummi Makka o fayi Madina nde hol jaɓɓiɓemo ɗon kanko kawnela sa sallam hol jaɓɓiɓemo ɗon hol wiɓemo ɗon bisimilla ceerno Abdoul Karim ceerno nani aɗa andi gurnam nelaɗo Allah sa sallam fecci ko pecce 3 tuggude nde o jibina hawo nela tuggude nde o nela o feri Makka o fayi Madina e tuggude nde woni Madina hawo sanki jinnomi ko puɗɗuɗen émission beele kala saaha omo eɗen tournamo kala saaha ñalawma hanki o ponnoɗen waddemo on woni ñalawma annabi sa sallam nelaɗo wiyanno yowmul isnayni yowmi altine ko ñalawmam o fiihi wulide ko on ñalawma jibinami o fiihi ba'sa ko on ñalawma kadi nelami o fiihi inna fata'ana nazzala ilayhi ko on ñalawma kadi inna fata'ana jippi am o fiihi aftahlana abwaba Makkatul Mukarram ko on ñalawma kadi o uddirna damule Makka yo naat kadi koye oɗon ñalawma rutti e joomi so tawi en jeehi toon pour min jinnomi ko puɗɗiɗen hol nelaɗo toon hol jibinde nelaɗo hol hirani nde o jibina e saaha sukago makko so tawi watta nganu beɗe jehen tan less payen dow machallah ceerno Abdoul Karim ha joni en jaltani namdal ngal koye wabiraɓe nelaɗo gonɗen ha joni kontinan yimɓe tan caggal mi namdimama hol wabiraɓe nelaɗo a haali wabiraɓe nelaɗo ha joni jeeya koye jibinɓe nelaɗo ha joni kadi jeeya koye gurnam nelaɗo sallallah sallam woto en jaltani ɗon so mbiɗa sikki a faami ko jimmi namdade ko
e wabiraɓe nelaɗo sa sallam a haali ɗum e gurnam nelaɗo sallah sallam sahande nelaɗo nelade ha joni artan yimɓe nde ɗon windande en jaltani ɗon ceerno sahande o nela kanko annabi sallah sallam gornanam nde o jibina makka haw mawni o wiyatno ko mouhammadoul amine o ala gaño o ala gaño o dañi gaño tan ko nde o wi allah ko gooto haɓe gandi allah ko gooto kono nde o wi ko nelaɗo allah kamɓe noon ko ɗum ɓe cali haɓe jogui sanamuji on saaha suudu kaaba ndu fodde 1,3 sanam kamɓe mbiyata allah haɓe ɓalloro ɗum allah sallam wi ɗum ɗo wona allah ɓe mbi hemin gandi wona allah kono ɗum no min ɓallorto ɗum allah ɓe mbi caggal audu billahi min alcheitan rajim ɓe mbi ko no qarribuna ilallahi zulfa ɗum no min mbaɗiri ɗum ɗo ko hamin malnoro allah hamin gandi kay allah ne woodi kono allah alay saago dañi ko ɓiili hakkude neɗɗo e allah ne sallam wi ko foti ɓilade hakkude neɗɗo e allah ko ɗum allah waɗi ko min on saaha noon nde o wi ko allah neli kam de ɗum woni ko yahate men ha joni so tawi a wi tan ka ganɗo ma dañ wiɓe i oɗo de an eɗen jangguiɗi o manna ko ɓi kaari o manna ko naggam ɗum woni koko lahiri e nder Fouta ha joni ko fuɗɗi guile wona hande haɓe jinnomo nde o wi tan allah neli kam komi nelaɗo allah nde ɓe calimo mbi ala ɗum woɗani allah fonno wadde ko min qariyatin azimi guuro mawɗe allah wi la nahnu qasamna baynahum ko minen peccata jurum amen e nder moɗon mi cuɓoro momin jiiɗi adi jabde allah noon ko ɓeega woni bandu hemɓe jeegomɓe on saaha noon to madinatu munawwara ko toon yumma ko jeeya yimmun annabi sallah sallam ko toon jeeya toon ko wuuro kawiraɓe ko ɓen noon nani o nelama en nani emo ko hoolare nde won noon leñol yumma ne heewi jurum banu awsu e banu khadaraji ɓeɗo gaari ene jaaɓi allah en jogui noon noɓe gardi en jogui adiɓe arde ha nabi sallam o ƴeewi o tawi ala galle e nder madinatu munawwara illa galle o dakhala fihi nurun sona annore allah naati e nder galle he o jogui pellital yamirde julɓe yo pere jehen toon e toon noon ene hawreyi on saaha duuɓi caɓanɗe makko 5 e duuɓi 3 pawɗe on saaha o yamiri ɓen toon moye garoy toon ƴeewen fuɗɗade cuhagu makko hol jibinɓe mo hol saaha so tawi loro ala mi salminima jasakumllahu khairan ceerno Abdoul Karim ha joni mi woppanima a haaliɗo wabiraɓe makko jeegom ko wabiraɓe ɓe tan mbiɗa ko holɓene mabɓe mbiɗa sikki eɓe jogui inde wona eyyi joni hamin jiiɗi andude inde ɗe so tawi woɗɗani gandinami jeegom ɓe ko holɓene mabɓe to banggue babiraɓe to en mbi ko haris woni afo haris woni goho afo Abdoul Moutalib mamun nelaɗo allah sallah sallam jibinɗo Abdoullahi o ɓiɓɓe 10 worɓe o jogui kanko mamun annabi sallam Abdoul Moutalib jibini Abdoullahi ɓe jiidi ɓe ko 10 nayo o jiidi yumma e baaba heddiɓe o jiidi mum ko baaba afo o bammo ko noon afa bammun annabi sa sallam wiyete ko haris rewen ko Muqawwam rewen ko Dirar rewen ko Gaydagohum rewen ko Qusam rewen Abul Hakam rewen Abu Dalib rewen Abu Lahab ɓeɗo 10 woni babiraɓe annabi sallallahu sallam sawdiɓe jiiduɓe bammo ko baaba ɓe bammo ko jiidu yumma e baaɓe ɓe noon ko Dirar e Abbas ɓeɗo ɗiɗo to banggue rewɓe ɓe ko Safiyatu e Arwa Safiyatu e Arwa ɓeɗo babiraɓe makko bammo ko jiidu yumma e baaba heddi ko ɗon ɓe to jiidi o jiide ɓen ko baaba woni babiraɓe annabi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo noon ko gooto yummiraɗo ala ɓiɗɗo goɗɗo illa kanko ko afo ko kodda won noon ko kanko woni awwalul mursalin woni khatimul imamil mursalin kanko woni arawande nelaɓe kanko woni kadi wattande nelaɓe ɗum tagi ko goto dendinɗo fof goto mo ganduɗa mo hono mun ala laysa ka mislihi shay'un ɗum tagi ceerno Ibrahima Niass rahmatullahi alayhi Mouhammadou kal bashara kono laysa al basara nelaɗo ko neɗɗo kono haqiqa wona neɗɗo Allah tan andi hol annabi sa sallam caggal wabiraɓe a haali foof joni kam min kam jinnomi namdadema hen seeɗa tan
ko alhaali waabiraaɓe holɓe nelaaɗo tawndiri e holnde nelaaɗo nelande e holde nelaaɗo yaadi. kono noon ɓuri sikki minitaji men timmi e joni kam heddi tan ko waynade ewa ko haala ɗo ko fof ko haalpulereɓe mbiyata ko walla ko subalɓe mbiyata ko belɗi judde kam gasata e maayo. nelaɗo sa sallam gasata ko foddema tan mbawata haalde hen. kadi eɗen jetta Allah, eɗen jetta Ƴella TV, Amadou Mamma e Amadou Sow ewa yento hen fof fof kam so Allah ɓe notitima kadi ɓe jiiɗi émission o daro. alhaali yimɓeɓe kadi fuɗɗinoɓe yebde windande nde hawre taƴi maro ko jeyaɗo jeeya ko rondi tan ko haajuji aduna tan saabi ɗum ɗon. kadi hono no mbinomi nane ni so tawi neɗɗo ene yeeɓa woto yebru haaloɓeɓe yo yebru kaaleteɗo. so tawi kadi neɗɗo ne heeɗo yo heɗoro kaaleteɗo woto heeɗo haaloɓeɓe nde tawno neɗɗo timmani. ewa ceerno Abdoul Karimou minenne kadi min beltima e garangal ma, min beltima no fewi e gandal ngal kadi heewi famɗi. yo Allah waɗi hen barke sabu barke Seydi Cheikh Tidiane. nde wonnoon nde min nodduma nde a gantinani garɗa kadi garuɗa koye almudagal. joni noon mi hokkuma konngol tan mbaynoɗa. alhamdulillahi rabbil alamin. eɗen ñaago Allah e timmode mum yo Allah rokku en timmu dañde barke annabi sallllahu alih wa sallam. nde wonnoon waliyaɓe Allah ɓe ala ko ɓe daɗodiri, ala ko ɓe ɓurodiri illa yidde annabi sa sallam. kala ɓurɗo yidde nelaɗo Allah sa sallam noon on noon ɓurata to Allah. ɗum ɗo jeeya ko yidde annabi sa sallam. Ƴella TV ɗum ko ƴella men, kamɓe dariɓe ɗo wiiteɓe amadeyni ɓe, Amadou Mamma e Amadou Sow noon ɗo ɓe ko amadeyni. amadeyni yani ko tawmayni ko funeɓe ɗiɗo jadata gollide annabi sallam noon en nani en jii e hadis wonde kala guenniraɗo nelaɗo sallam sumata. ay Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anu omo yamiri hay duwa o sen sakkite yo ƴeew hen e nder jonde he inniraɓe nelaɗo Allah sallam. so tawi Mouhammadou nan ɗon e Ahmadou walla Hamidou walla Mahamoudou ɓeɗo so duwima Allah ne jaabo. nde wonnoon kala tohor nelaɗo Allah sallam sumata. wonnon noon wadde on oɗo émission ɗum jombani. min ñagoto Allah e teddugal mum hoto gaño jogue mo sa kadi fandare nde jiɗɗon nawde ƴella nde e fandare nde jiɗɗon ɗon hoore mum ne Allah ɓuuri humpitade yo Allah waɗa noon ɗum. kadi Allah rokka on barke naftorɗon kadi nafon. nde wonnoon neɗɗo heewi ko jiɗɗa wadde taw wonko ne fallanma ko wiyete aduna noon woni gurnam moƴƴam gonduɗam e haalis ene nawa. yo Allah uddita waɗa barke. Allah waɗa newye mum ha newno on dendagal ala haaluji mum foof. kadi rafi biteɗo joni corona o yo Allah riwa en oɗo corona. ñaago Allah noon teddugal mum yo Allah jaɓan en golleji men foof. akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jazakumullahu khairan. jaram Seydi Agne. voilà jaram. ceerno Abdoul Karimou jazakumullahu khairan a jarama. yo Allah yom moƴƴere kadi min beltima e noddandu he, min beltima no fewi. hamin mbasi yo yimɓeɓe kadi windande nde nde ɗefi tardude nde taw noon nde ɗefi hewde paɓɓe no fewi. nafara windande kam ko rewi ndede. ewa kadi yimɓeɓe min goppaniɓe haqqillaji amen en hen inchallahu taala. ko ceerno Sada adino joɗade ɗo ha joni kadi Abdoul Karim rewi hen ma goɗɗo e goɗɗo foof ma rewi hen. ewa kadi wona ɗum ɗo tan woni ko yewteɗo ko alhaali almudagal e diine en e foof ma e yewtede mataw émission o innira tan ko sira annabi sallah sallam. sira annabi noon ɓuuri sikki foti wonde ko gurdam nela sa sallam. ewa onon foof on beltima. mi ñaguima Allah moƴƴere, mi ñaguinima Allah moƴƴere. allahumma salli ala rasulillahi al azam wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin wa salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.